On jaaraama fota. Mi jullere nden, mi dépense ko waɗɗon kon. On jaaraama fota, mi weltike. Ɓe fof mi weltanike ɓe, kala waɗanɓe lan on fof mi weltanike on. On jaaraama fota. Parce que ko mi won ɗo, mi sikkaano mi heɓay nde neweende ɗo. Men hiwrike on nokku kala ko wonɗo men jentorde, ma nokku kala ko wonɗo men daarude ɗo ni ni e innde ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray hannde kadi ɗen ka meɗen Burbani. Haray ɗum ko e nder quartier Madina ka commune Bel Labi. Haray ɗen wontidi o banndiraawo meɗen ɗo, eɗen anndi e saaji feƴƴuɗi en hewtuno ka maɓɓe, tippude e tawata ɓe hu'i ballal e faabo e ONG on fii ballal no ɓe feƴƴinira ngurndan maɓɓe. Haray yettude Allah, musiɗɗo meɗen ngo wontiran ɗon e senngo Belgique, haray walliri en o fauteuil mo jooɗi e mum ɗo. Haray e ɗe balɗe feƴƴuɗe en hewtinno mo o fauteuil roulant ɗo fii ko déplacora. Haray yettude Allah e weltanike ɓe, jarni ɓe fota ena seeɗa. Haray balɗe ɓawto ɗum kadi woni tigi tigi on ko musiɓɓe men ngo wontiran ɓen senngo Amérique, kamɓe kadi woni de ko ɓe wattani hiili e murandu fii wallitagol mo. Kono ado en hunaade ɓe ko hewtini en kon ɗo, haray en hiwroto ɓe kadi une fois encore de plus. On jaaraama. On jaaraama. Miɗo e jam. Jam tun. Yo, ɓeyngu nden ga? Fof ɓe jam. Voilà. Biro en ɗo humpitaade ɓe ka Fulawa? Ii, la nana ɓe jam. Kay koye men koye la? Fof ɓe jam. Dieu merci. Awa, haray ko non woniri, haray ko anndintinten tun fii o banndiraawo men ɗo, haray on hi'i koyɗe makko ɗen ɗiɗi kala ko taƴaaɗe. Haray tippude ɗum ɗon ko nawnaare heɓi mo. Nden nawnaare ɓay heɓi mo, ɗen koyɗe ɗiɗi woni ko taƴaa. Kono sabu ɗum, hannde hannde, mo e hoore makko kanko tun, woɓɓe no ko Fulawa, ko ɓen woni ko wallitorto mo yeru ko heɓi o. Woodi makko woni ko acciti mo, sabu nden nawnaare ɗe koyɗe makko ɗiɗi ko taƴi kon. Haray hannde hannde, o yeru ko wallaa o, yeru kawte ɗen ko wakkilii o, ka o daakiiɗo maa ka o fattiiɗo, yeru ko ɓe okkori mo ñaametee wo, ko ɗum o ittata kooƴe soƴƴaare hiraande. Ko ɗum waɗi sawi banndiraawo, ɓay ti men hewtude ga men hewtini nde jullere ɗo, tanti Aysatu wontiran ɓen senngo Amérique, États-Unis, kamɓe kadi ɓe holli wonde jooni ɓe wallitorii en o nafakka ko suti ɗon ɗo. Ɓaawo wooduno ko yewtuɗon haray tuma goo on ara on ittata kooƴe, on soƴƴata sinaa kawtal ngal walliti, haray hannde hannde ɓe hewtinii en ɗo, yo men hewtin on o kilo 5 ɗo ko ndokko tiga. Haray no tawda e ɗum kadi o carton lobodiya ɗo. Haray no watti e ɗum kadi o saaku basalle ɗo. Haray si feƴƴi e ɗum ɗo, ɗi ɗo, haray on suti ɗo kadi saaku ɗiɗi maaro. E o bidon nebban ture 20 litres ɗo. Haray ɗum ɗo fof ɓe holli men yo men hewtin on haa e mon. Ɓannitoron ga fii ko fewti feƴƴingol, en tout cas, alhaaliiji mon ɗin, haa hewti e nafakaaji ɗin. Nani? Awa. Haray ko teddungal mon, mi watti ɗum e sookeeje mon. Awa, hara min kam mi weltike fota wonaa seeɗa. Mi neldaama ɗum, ɓe jaaraama. Allah ɓeydu ko ƴettaaɗo. Haray kadi lan tori ballal, si ɓe heɓi ko wallitotooɗo lan ko mi wona. Ko mi won ɗo na menen jeyi ɗo. Biro amin no Fulawa. Ɓaata men jooɗo ga, ɓe alaa moyen kadi, ta men jooɗo ga ko beru ko ɓe débrouille wo, ɓe heɓana paykoyankoy ko école. Kamɓe wondi e paykoyankoy. Baaben amin feƴƴiniino. Ko bappa ronnuno biro an, kono ɓe seediino. Lan tori ballal ɗum ɗo. Awa, on faami haray ballal ngal vraiment no wallira o, haray hino, en tout cas, himo hatonjini e muɗum foto ena seeɗa, à part nafaqa, à part piihoy gono toon, haray ka wonunde e tout ça, ɗum ɗon fof haray hiɓe hatonjini e muɗum. Ɓeyngu nde nga Fulawa kadi goɗɗum feere yaaja, haray ko ɗum waɗi sawi en huƴii faabo une fois encore de plus, haray e yawa ɗum ɗo e weltori, e weltanike Madame Aissatou. E weltanike ɓe wallitiri ɓe nde jullere. Haray si en heɓii kadi goɗɗum ngo ko watti e ɗum ɗo fii ɓurtugo wallitagol mo, haray vraiment en ɓurti hatonjinde e muɗum. E tanti Aissatou, haray ɓe weltike moƴƴa kamɓe hewtinaaɓe ndi neldaari ɗo, e innde Mojobere Assistance Humanitaire d'Urgence, une fois encore de plus. Merci beaucoup. Haray en saaji haray ɗi kadi fii ko fewti balle goo hewtintee ɗum e jamaaji hatonjinɓe e balle. Merci beaucoup et au revoir.